إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجموعة قل الحق من ربكم ونفون سلمنا من شدنا من بلتنا من فيه إدوار قل جنة من شر من شرنا وهزم بنا من انقريب إننا ميدن جيانا يبيريكو يوتي كوركا yagada korka ngarin hemin dande men aranire holko woni korka holko sirtu korka dem gal arab e kawrangal andu hemi dan non arab ina sirtu korka dem gal arab ko jeggitade hemi dan sirtu korka e kawrangal anduge eni kala hen windande tuttaden non ko ngol goto kalen dila bindande jeenayde fofa ay to jettiden do kala windande tuttaden ko ngol goto dum woni ko beta khulasa ci wutindi hala to kala kedino do jodi fama winnande ko dogano do muru woni ngata khulasatul qawl fi dars wala fi durus wala fi kitab gam nandir do ni do no winnande men aranire de jangunu men ko holko sirti korka e dem gal arab e kawrangal andube sirti korka dem gal arab ko jeggitade sirti korka e kawrangal andube darani be firande men deftere Allah sunu mel adam la ko dewal Allah gal masjud Allah ne rewra Allah do rewra gal Allah e jeggitade e kala kone bonna korka e morade ne fajiri jeldiki haande nangi fudi ey ngarden don non windande men didi wiire janguden hol ko woni tigi korka eden tigi korka ko korka ko labangal hulbe Allah e korka ko toftal balli fi gambe Allah ngarden don non windande men de tatabire ngarden ngabbirde korka do non badden nan ko bindande didi ngabbirde korka baddenen ko bindande didi wonno darso juuti ngabbergal e binda didi banoden hen mo hin bi don korka ni jigi ngabber tati ngabbergal garani wangal ko dum woni imbe jibbilani be Allah do woni be Allah ji ngabbergal edibi wangal yani jibbilani be Allah do woni be Allah kambe fuf ndendi poti e ngabbergal garani wangal ngabbergal didi wangal ko jebbal ko ngi be Allah be tan kertudi ngabbergal tati wangal ko modinan be Allah de wala minan be Allah de wala be wuri hertorade bidan non ngabbergal ngal den dengal julde ketori dum woni muslimo jebbilani be Allah do woni be Allah kambe fuf ngal be kertugal dum woni dakkude nyamde e yarde kambe fuf kertori don nyalaru sallallahu alaihi wasallam heewi koro ala fuf kujum tan danyata korko mun sana donka e heegi ngal ngabbergal non ko den dengal julde fuf dendi poti magal woni jebbilani be Allah do woni be Allah goto buran ko ngal ngabbergal didi be ngal ko jebbe Allah gongdi be Allah be tan jingal kinirindi ben e ndinti e kala ko ne bonna korko to bangi nyamde yarde e ndini kadi e terdama be jeedidi de e ndini kunule mabbe go eɓe ndeni guete mabɓe ɗiɗi eɓe ndeni noppi mabɓe tati eɓe ndeni deedi mabɓe nayyi eɓe ndeni jolanɗe mabɓe e gorooɗe mabɓe joyi eɓe ndeni koyɗe mabɓe jeegom ɓe ndeni juuɗe mabɓe jeeɗiɗi e bon ngabbirgal tarbiya o ngal no mbiɗen jeyngal tan ko deɓɓe Allah gon yani moƴƴinan ɓe Allah dewa laɓɓinan ɓe Allah dewa ɓe kiiridi ɓen eɓe jeeyi ngabbirgal garna ngal eɓe jaggiti kala kono bonna korka to bangge ñamde yarde goo ɗiɗi eɓe jaggiti korka ɓe ndeni terɗe mabɓe jeeɗiɗi foof e guete mabɓe goo noppi mabɓe ɗiɗi ɗemɗe mabɓe tati juuɗe mabɓe nayyi deedi mabɓe joyi gorooɗe mabɓe dewaaji mabɓe jeegom koyɗe mabɓe jeeɗiɗi eɗen laafi hen jeggitaade ɓerɗe mabɓe ɗum hay miijoji tan golle puuɗe so ngari haa dunƴanaɓe bonna korka usta baraji ɗi ɓe dunƴina miijoji wiide la ilaha illallahu e julde ene laaɗo sallallahu alayhi wa sallam kaaɗo korka woni moƴƴinan ɓe Allah dewal laɓɓinan ɓe Allah dewal e ɗum noon winnande men tatabiire nayiɓire ngannde winnande men jeeɓiire korka ko min Allah gooto joyi ko min yoɓata ngarne winnande men jeego ɓiire wonde korka gattal ngannde winnande men jeeɗiɓiire ñawora korka ngarna winnande meɗen ngarna winnande meɗen jeeɗiɗi jeegomire jeegom jeeɗiɗi jeetati nam ngarna winnande meɗen jeegomire ñawore korka e korka gattal ñawore korka korka ko hunde waɗɗide korka gattal ne heewi mbaadi en jeyan horde kala lewru balɗe tati en jeyan horde kala altine en jeyan horde kala alkamis en jeyan horde hannde acci janngo en jeyan horde ko ɓuri heewde nduɗo lewru nduru gonɗen en jeyan horde jeegom sawwal en jeyan horde balɗe jeenayyi taske e foof sa wona kadjo en jeyan horde jeenayyi haran e balɗe jeena taskede foof horno jeyan horde jeena haran sappo haran walla sappo haran sappo goo haran e ngarnden e winnande meɗen jeeɗiɓire woni koron ɓuuri moƴƴude moɗon eni korka ɓuuri moƴƴude e wasde horde
ngarden goddo nani nela dal hol golle kudum wodi nela dal yo genima kork ngarden win nan meede jeex wir denum hanki e ngarden woni on don enke tanniro kordo taw ko kordo tanniamu dum hi baraji golle wiide sa tanni kordo kordo kala baraji dum jige korka makko ka foti ko gattal ma hebo no din baraji kala do jige foti ko korka badinal ma hebo hono din baraji ngaddunen hadisaaji mudum e yeruuji mudum haybi baa famde hande non sallah debi jokkaten ko wete ayede garde e kork ayde qur'an garde kork ko dum tan jangaten hande juuti samdi fofu insha Allah taala ko dum won ko joginden e khulasatul qawl ko yite bindande benude ha baawen famde ko joginden hande ko jonan hande en kala winnan men hande le yon sallah debi khulasa non so tay wadi baaman tan tawte ko eden kini insha Allah ni yo kasi burat fewde khulasa woni watta heba bindande heddino ka ken khulasa dotte watte tan ko bindande fof haye no ka tibi no ka sappo lesbe fof dacite sappo dewden de jegge kasi inshallah joni nden kala winnan men jeena bir hande woni ayatun fi sawm ayatu qur'an garde e korka non winnan men hande ko ayatu qur'an deftere Allah de garde liwur korka e ko adi fof kafo biden say liwur korka hebi ural ngal liwur korka ndu hebi ngal ngal liwur korka ndu hebi ural ngal ko batte qur'ana jippi ko e liwur korka imade no kala arde ko mujjo do imade don fede fede don arde na la dubi no gastati amma imade no kala arde no ko do kamudo do gonana wonno do no ko jam goota do no fawnyande te ko liwru korko yogandu bi ni ko liwru ko lilatul qadr samide on Allah wirdu no qur'an inna anzalnahu inna anzalna fi muhim fi lilatul mubaraka to ndara non hay tay inna anzalna wa inni min kan jinna majru kay mo dalen norno to do khanto eh fi lilati mubaraka ton jinu den addu ko ma ta wadi fi fere muhim ko sayi ko lewru korka du hebi qural gal lewru korka du hebi gal te gi lewru korka be gal qural ko hen qur'ana jippi wadden fami kala ko neddo rawra Allah e lewru korka buri mo ido ko jangude qur'an buri mo ido ko jangane qur'an buri moƴƴiri ko firde qur'an buri moƴƴiri ko firaneede qur'an buri moƴƴiri ko heɗaade qur'ana ene jangge walla ene fire buri moƴƴiri ko gollirde qur'ana haa tengti liwru korka kala ko gaɗaano wiya gollu golla kala ko gaɗaano wiya ɗaccu ɗacca te heɓ yenaneede so tawi a hoordi honono Allah wiri a hoordu ni ma yencinere nde rontinare hulde Allah mawnde ko ɗum Allah ɗabbata joni noon mbiɗen ayeede garɗe e liwru korka ayeede garɗe e liwru korka inde tan ɓe kolli wiide ko taw pinñiɗe tan haa innde korka laɓten ko tati walla ko nayi pinñintana inde korka labten ɗen ayde koɗe nayyi aya garano ko simore bakara ay batto temedere e capanɗe jeetati tati to Allah wino ya ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun ey to Allah wino ya alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun Allah wi hi modon onon yimɓe jaɓɓe Allah gonginɓe Allah ngande gandal yenanede hoorde lewru korka waɗɗinama e dow moɗon kore kala mon kordo lewru korka en hattani horde en jigi baraji tewdi badade barke kala mon mo horani lewru korka la fuko hadi mo horde sona sungo mo katan mo jigi bakkate bakkatuji mo lewru korka ndu mere ko mon tan fuddi ala Allah wi honono lewru korka ndu waddi nano horde du ben do nibe adina be modon Allah wi holko tagidum ko yama son kordi honono Allah wi don kordini ma on kul Allah ey woroni a garno ade dibi jo hajen ko bakara eni Allah holli min widro ko e himo non jeɓɓa Allah gongi balla gande gandal enende lewru korka waɗɗinama e dow moɗon lewru korka waɗɗinede e dow moɗon noon onon jeɓɓa Allah gongi balla leñol Muhammad sallallahu alaihi wasallam lewru korka waɗɗinede e mon de wana e mon tan fuɗɗi kala leñol ɓenninongol ko adi moɗon lewru korka waɗɗinanoma e ɓenne sabi Allah wi honon lewru korka ndu waɗɗinano e ɓenɗo ni ɓe adina moɗon sirtu ko kala gaɗɗo mon kala adina men lewru korka waɗɗinama e maɓɓe nam nde wonno annabaɓɓe ɓe tan kono ɓiɓɓe nawliraɓe ni babiraɗo ene yani yummiraɓe ɓe ne certi kono babiraɗo ko goto firti kamɓene dina moɓe dewirta asla o Allah o asli muɗum ko goto tan Allah moɓe dewata ko goto eɓe potti e rewde Allah gueɗe tati eɓe potti e kamɓe foof e rewde Allah o goto goho e potti kamɓe foof e wotoɗinde Allah o e dendegal dewirɗe mi dewirta Allah ɗiɗi e potti kamɓe foof e annabagal ngal tati joni noon eɓe certi e gueɗe keddiɗe ɓe certi e nelal ngal eɓe certi e mbadi no neldani e mbadi no waɗira annabi ni e ngabbirɗe hokkaɗe e mbadi no rewirta Allah ni
aw do nako lewru korko ndudu ko non ne wawa gadde tawbe ciir ene wawa gadde ene wawa gadde ene wawa gadde taw baadi jini be korde ni filli kono kam kala en goten korka waddinama e do mudum hay tilini muhammad sallallahu alaihi wasallam ay didi bi gordo korka ko taw sumor bakara ha joni ay batto temdere e fande jeetate nay ay garna ko temdere e fande jeetate tati ay didi bi ko temdere e fande jeetate nay allah wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun allah yo on jabbal gongdimbe allah be de nde koraton lewru korkandu dum woni horde modon lewru korkandu kordono allah wi don kordun nde allah yon kordu nde eno allah wi don korduni allah yi kordon non allah yi kudum buri moddude modon aduna modon ko dum buri moddude modon el akhira modon kono ko sardi sardi di so tawi on yibdi e laddade odon gandi moddere hebotonde e korkande so tawi on yibdi e laddade odon gandi moddere hebotonde e korkande odon ay didabo ay tata bo hajun kasi ko bakara ay batto temdere e taban jetti dui donc ay garano ko ay batto temdere e taban jetti e tati ay ridi do ko ay batto temdere e taban jetti nay ay tati do ko ay batto temdere e taban jetti dui allah yusha ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnati wa bayyinati min alhuda wal furqan faman shahida minkum shahra falyasum hamidi hajun ko bakara gonde allah wi lewru korka wadandu barkendu allah wi lewru korka wadandu barkendu koy ndun don lewru de woni minen ko min jippini o do ndedo deftere qur'an koy lewru korka woni ko min jippini deftere alqur'an allah yi ndedo deftere qur'an de kasi hol ko min jippini ndir allah min jippinirinde ko pewal wonande kala goto e neddo juldo hen kefere hen nafidi hen jibbilani de hen allah ko woni de hen allah jabbe hen allah gongdinde hen allah jiddo mo'inande hen allah dewal jiddo labbinande allah dewal fosorindi Qur'ana ko pewal wonande be sabu Qur'ana en pindina kala gote mabbe lawol pewal so rewi e lawol fewa jonnon heddoto ko sumgo joomun salo rewnudo joomun lawol demon malkafe Allah ko non e ciirugal gonga e fenande ciirugal ko Allah yidi e ko Allah ciirugal ko welata Allah e ko mettata Allah ciirugal ko Allah yemiri e ko Allah hadi ciirugal no Allah rewrate eno Allah wofirte Allah yi kala e modon tawto raado liwru korka ari mo tawto raa mo seedi mo wuri mo selli mo sengobiri o ala illa fuf mo ena hadam horde Allah yo hor liwru korka do odo woni ay tata video gardo e lewru korka saw ay nay video gardo lewru korka ko suratul ahzab ay batto safan be tati dui allahi innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati nukku sadan tagangal amin allahi was saimina was saimati wal hafizina furujahum wal hafizati wal zakirina allaha katiran wal zakirat a'adda allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima allahi tabiti non so tay ko ben don yibe jibbilani be allah dawani be allah worbe e jibbilani be allah dawani be allah rewbe e jabbe allah ko ngindi allah worbe e jabbe allah ko ngindi allah rewbe e doftibe allah worbe e doftibe allah rewbe e gongirantebe worbe e gongirantebe rewbe e muñoobe worbe e muñoobe rewbe e hulbe Allah worbe e hulbe Allah rewbe e heewbe sakkade worbe e heewbe sakkade rewbe fan fuku gootin fuuji ma ngandon kalen gootin ko debbo gorko jibbilani be Allah dawni be Allah rewbe worbe jabbe Allah gongindi Allah rewbe worbe dooftibe Allah rewbe worbe gongirantebe rewbe worbe faamide muñoobe rewbe worbe hulbe Allah rewbe worbe heewbe sakkade rewbe worbe faamide he yani horobe rewbe worbe reenobe jolande mudumen e gorode munen rewbe worbe jantotobe inde Allah ko heewi rewbe worbe Allah yibedo ko pop non ko denti kala goto mabbe e kambe foto men nam Allah yo mo fodane be yaafu moti nokko Allah e njogdi mawdi mo Allah fodane yaafu mo ya on lettataay mo Allah fodane njogdi mawdi on yurmen dum non sabidi Allah fodama yaafu mo ya walla didi Allah fodama njogdi mawdi jeyde e goto e beedo be limtuden do e jonnon enen faandar men tan hande ko tottaade jeyde e horobbe tan dum won faandar de ko korka tiidi jeyde o kam fooni moddi kono faandar men do ko jeyde e horobbe do wonno ko kambe woni ko toddiin do enen fittu ko horobbe Allah horobbe be worbe rewbe Allah no fodani be gede tati gede didde Allah jantima e odaay gedel gotangal Allah jantaki e odaay e gede didde Allah jantki odaay kambe horobbe horobe rewbe horobe worbe madama ko be horobe lewru korka walla ko be horobe korka gattal Allah ene fodani be gede didi e gede tati Allah ene fodani be nyalama dananga gede tati Allah jantima gede didi o daay gedal gotangal Allah jantaka o daay gedal garnangal Allah janti o daay Allah ene fodani be yaafu muya didi bangal Allah janti o daay Allah ene fodani be njogdi mawdi tata bangal Allah jantaki Allah ene fodani be demal to aljanna ala fuf natiro ngal demal wona horobe dum be ngandi
koni korka way ko dedo ko gettande kalden dum do haani aroydo ko e bure korka holka addimendo tan ko aya garbe korka o yiden wi tan ko aya de qur'an garbe na hala korka e laftal ko aya de nay aya garan woni ko bakara simore wator temdere e tan jette tati aya didi bidi woni ko bakara simore wat yani aya garani de woni ko bakara aya batto temdere e tan jette tati aya didi bidi woni ko bakara aya bat acca aya de garde lewru korka aya de ko de nay aya garano woni ko simore bakara aya batto temdere e tan jetti e tati aya didi bidi woni ko bakara aya batto temdere e tan jette nay aya tati bidi woni ko bakara aye bato temdere e tafan jetti e joyi aye naybido woni ko al ahzab aye bato tafan tati e joyi famide dum no aye dum do fofol kari dum do ari koy bural korka ni woni ko juk korka jugiri bular wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh mashallah alhamdulillah mashallah ni woni ko korka jugiri bural mangal bangal fayda den non ganden korka en jugi bural wadde den non bandiraabe ko ndo Allah way hokkuri men hande e aya jo qur'ana garde e liwur korka jango fa ladi ngaren asarun wa qalum fi sawm non non seeda haliti mo fof so feewi ni ko tallo gorto jumre non mi ko tammin fam dara ngandale fepan yalla holli non gonga ngana gongo leen yalla holli non fina nangana fina cerna watal jilu ndir de meen gonga fina dana ngan sarna ko ay meen amin ya rabbal alamin non fo ndaram ko mo'ibe